Waaleykum salaam. Assalamualaikum baba. Facture courant ngadda ma no. Facture courant. Sénégal. Facture Sénégal he. So ɗum taw watin der. Ala baba facture lewru ndu holto yara? Lewru joni mayi hande woni le 5. Ko hedde task bale sap. Ibab ɗo kay wona facture courant hande ɗo koye jawdi. Jawdi hande hen gonga. Hande koye jesner. Kono kam ko on kubbi ko hawde koye morol. Kono wona facture bab. Haali ko ko on kubbi ɗum de bab. Nawta ha julde yewta. Julde yewta. Nawta ha julde. Min komi nelata tan ko gouvernement ligon toon. So facture ari tan mi addat jaggot. On jaga facture o. Min mi jaggata ɗum ɗo sabu wonko talmi taw ko talmi ko ɗum mbaddanmi ɗum ɗo mi ara woppu ɗum ɗo ne majje ɗo henna mi ala to mum ka mi ala ga muɗum aɗa andi woni to wama gam hande gondami ko jawdi e morol e ko ñantara e ko fuuɗora courant ma coupama matal jawdi e morol jagguɗo hade courant coupede ay sa jagani ko soɓi aroɓe en coupe courant o ana ɓuuram doole walla ala wona ɗum saɗa yaade kayital ma kayro ana jagganɗo kayro a jagganɗo an aɗa wawi yaade balla wawi yaade kayro a jagganɗo baba min noon ayi min to jiiɗa ɗo hande neɗɗo hay so neɗɗo darimi e sam tan cikkatmi ko jawdi aɗani kalanmami ya walla mi wattuma jawdi min ko jawdi tan minen mi liggoto ni mi liggiraki ɗum sa yaltini ɗaɓi kadi so gouvernement ari koye dow ma yanata yo yan jaggu kayito yo yan nawtu kayital ma jaggu kayito ɓe toon mo ɗo lawalam de sa weddimomo ɗo mami wedditomo kadi ko ɗo ko calmi boy koye ɗo gati ko an dokkami kayital ma mbimami walla an nanta nam kayito an ko jam jiɗɗa walla ko bone jiɗɗa an kay namtoro ko jiɗɗa jaggu kayito mi pourquoi mbiɗa jagga ko oɗon kuɓɓi courant o mbimami min talmi ko jawdi mi talani kayital ngal ɗo nde courant de a mijinama jawdi holon a mijinama jawdi courant o ari koye période jawdi eyyi taade ko période jawdi min ko jawdi mbanmi hakkille mum wona ɗum ɗo a kuppanno courant o ha taskiɗen no wadde an ko jam jiɗɗa walla mbimi naw so lawtaymo ɗo musare yo mus jaggu kayit ma mi jaggata jaggu kayito nawtu kayital ma majjude kayito ɓawa ko bonon naw oɗo ko gadduɗo ɗo kayit haaldema paama ko agence Senelec min gaddi ko facture courant o par ce que hande woni no 5 facture ko foti yoɓede délai o gasi presque so joɓanimo courant ko coupéri min mbaɗo jaggude oto jaggude kono on ɗo ɗo gadɗo moƴƴani ɓiyam ɗo gadɗa ɗo moƴƴani nani min piwi ko julde ɗomin gonɗo ala fof ko wone koye amen sona jawɗi nani eko rewɓe ɓorni eko rewɓe ɓorni ni ko ɗum woni wujjo kono ɗo facture ɗo ari ɗo moƴƴani rutti hen min ko joni min pini anani joni tan joni subaka law ganduɗa yimɓe facture mbi ay job ɗum marsata nene ɓiɗɗo ni ala ba wiyani mon yoɓe joni so tawi waɗi délai délai on jaggat facture o hayso taski ɓenni ƴeewo no joɓiɗon facture noon facture o il faut jaggono par ce que facture so hooti o artani so min garti courant o ko coupere min nawa contrôle te on dañata ko jeeyi so yiiɗi coupon kono ɓiyam kalɗal ɗo ko ɗum kam marsantani par ce que min ɗomin gonɗo heɗo tan ɗomin gonɗo min goni koye kuule huuli heɗo tan enen kala nde piɗɗon enen ɓeydo hulde sibu kala nde pinɗa aɗa ɓeydo ɓaɗat taski marano ɗano jam min ɗantako haydi ñalawma minen dañan sakri jamma ɗi haydi ñalawma ɗi mi dañani sakri jamma ɗi voilà andi kam ɗum kam ɗi marsani wona an nani nofruma nawtu ɗum ɗo heɗo baba c'est à dire jam nawtu jawten baba facture o somi nawtima ko majjowo te kadi tamin nawi agence minen amin mbawi riwede ko liggey amen mbiya ko emin gaddu moƴƴi o wino majja yo majji jungo ma yo majji jungo ma minen kay haja men ala fe non ala yo majji jungo ma argam ay neɗɗo so yiiɗi barkinde tawi woni cukalel nana haala mawɓe so kaali nan ko nawɓe kaali nani mawɗo wona Allah kono ɓoyde Allah nek min kala komin duwi Allah jaabo nawto facture o ɗo salamu aleykum onon kaala on nanodirta ha ono haala on taw goɗɗo mon heeɗota ko goɗɗo sukko ɗemgal ma ngal ke goɗɗa min anda komin kala sukko argami yima argami mahmoud ana lepp yimɓe kala haala jawdi aɗa o addi ko facture on wonani e gonga nani mbiyam ko ɓiyam jikkal nani
ko ñaagiri ɗum sibu Allah sibu ay mo jiita ɗo ko janow yaasi molnaɗo moole ɓe jiitam ɗo ko janow yaasi nande jinmi noon ko nawa facture o ay leɓe ngel jogui ngel ay joom galle oɗo maayi kanko wari laɓiki o wimi ko cuɓ e ɓernde tan on maayi minen noon min liggoraki ɗum laɓe addanimi ɗo ko addimi ɗo ko facture o jaggon facture moon ƴewon no jobirɗon ɗum waɗa feere no jobirɗon facture moon min ɗum mbi moon mi wiyani moon min nandire ma min kay mi salaki mbimami ko ya naw facture o heɗo ɗum ɗo ko laawol aɗana huɓɓa courant mbiya yoɓata aɗana ƴoga ndiyam mbiya yoɓata ɓe wuro ko oɗo ko laawol waɗi an nuli ɗum koye droit makko a meeɗi yoɓande min courant e ndiyam joni ko tagi hande mbiyon on joɓata min joɓani koye task fayi gonane gonga de min goƴa ko jawdi mbe kono wona on gonane gonga eyyi on gonane yomin gona fenade on gonane gonga yomin gona fenade ɗo gondi ɗo ene so welama adda ɗo police joni onon mbaltoy toon ta ko julde palɗo mbaloy toon police somi mbaali e police da ngolata nden da ngolata a ngolata nden daram hokkuma kalis daram hokkuma kalis nawa facture o mofta ɗum ha yimɓe juula e jaam so ari nden momon job facture o so aɗa jaɓi hokkuma kalis daram hokkuma kalis min mbatta korof daram hokkuma kalis tan jaguɗo hokkuma kalis jaguɗo nagas dokora jaguɗo tan hokkuma kalis nat jagu nogos noon artan ya babo seydi yettode ma o fo addi joni ɗi facture aji mbayi musni defimo iyo yow ɗum jaltimi paakel tan waɗi paɗi anan o ko kangal ala mbaɗa wonna période gonaɗo ɗo joni kay ko ni mbatten malde facture ndiyam yo facture courant hay juuti sinno koye jeere gonɗen hay juuti so ari yen mbaɗ takal pil ha wummoɗon voilà o kay moƴƴi joni noon ni tan nanguɗo tan mi nanga ɗo joni noon wattu hakkille ma ko moƴƴi noon ko haala ko an wona nani ko waji o haali ko a piiɗe de kono kam fala kala an sa dañi tan mi dañi ken gotum gasi en ken gotum ken gotum ɗum tan weldimi e ma yal newnu tan o newnat yal newnu tan so ɓerde men woni goto o newnat wallahi yal newnu sa dañi tan mi dañi sa dañi tan mi dañi duko jawdi oto dug ne tiiɗa hoore jarama oto dug ene tiiɗa hoore sa deƴƴi mi deƴƴi tan Allah newnoto foof